هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا ليث بن سعد حدثني سعيد المقبري عن أبي شريح سمعت أذناي وأبصرت عيناي حين تكلم النبي صلى الله عليه وسلم فقال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه جائزته. قيل يا رسول الله وما جائزته؟ قال يوم وليلة وابيافة ثلاثة أيام فما كان وراء ذلك فهو صدقة عليه. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. رواه البخاري. إمام بخاري وي النبي جو قال في هذا جبيل دون كوسيل يحبنا ونحبه o wi hoosere nde ɗo nde yiɗi amin minon ma min yiɗi nde amma annabijo wi ala ukhbirukum mi yeccata ko nabi khayri ɓurɗum duuri ciyal ansari lansarin ko en kaluɓe wi bala kala duuru bani najjari bani najjarin ko en nden summa duuru bani abdul ashhali ha daraja kam najjarin ko en kawiraɓe mako kamɓe on arande en nden bani abdul ashhali tokki nden duuru bani sa'ida tokki nden aw duuru bani al-haris ibn khazrajin amma wa fi kulli duri al-ansari yani khairan amma khairu kam ko ɓuri nden ko tokki nden ko tokki amma ha ci'e man ko cuuɗi man ɗi fuumaji wato khayruɗo ha cuuɗi man ɗo dede ko woni nder madina ko sahi ha riwaya bukhari man woodi banu amrin ha nder madina man woodi banu mazinin woodi banu zaidin woodi banu dinarin woodi banu rozaigin woodi banu joshamin woodi banu salimin woodi banu salama woodi banu lharis nden wato banu najjarin nden banu sa'ida woodi banu sa'ida woodi banu haramin woodi banu bayaba nden woodi banu malikin banu adiyin banu aufin banu ganmin banu malikin nden banu darifin ko kapat wato nder madina tan en wii kujeji kenya dama allah hertori madina madina on wato latti kala gure duniyaaru ɗo pat be kafaje ɓe omtiri gure man
dedede islama jali jammini jabti honi do pat ko Allah hertori Madina gure do de pan maje be kafaje on gure manne wato be kafaje gure man makitira ko nda kafay man be hultora be silma do funa ay kafay man on idha kanatil islam ala ghairi al aqiqa nanema o yi ma yuljiu ila al islam kafaje be labbe man to gure de islam omti do pad be kafaje gure man mabbitira se madina fere mum madina kango be qur'an go mabbitira wala hala kafay ha mago den kala gure duniyaru do fadbo madina man on mabbiti gure man hatta makka man be hore mum umul qura go do kay nebi nasi qur'an waddi makka on umul qura amma wurongo Allah be zati mum subani annabijo o egga hota mago gam na wala ko nandi be mago kadi belimti ko madina man hertora madina hertora ma Allah on subani annabijo madina do be zati mako sayyidna Abubakar wurti wi hotan habasha ay nde billa du wudi ha makka man ha buri sembe annabijo dungani sahabo en mako fera amma hote ha habasha lamdo habasha kanko o mardo adila ko masin kala mo jonyori mo pat o tonyata dum o yeldata ko hunde wonde fere bo tonya on man to annabijo wi be hota habasha sahabo en wadi shapan en jeta to hote habasha man sayyidna Abubakar taski o hotan kanko ma o feran annabijo wi a a an kamunyo min ma medo tamma Allah medo hedita Allah tammi dungan go mi acca makka amami anda ha mi tammi yahugo sayyidna Abubakar wi annabijo acca makka o wi e mi do hedita dum ha Allah to ha annabijo man hoydi dalilaji arti fe'i hidde o hota Madina man o hoydi o yi o eggi makka o hoti ha wuro margo dibinoje o wi kango gam dede numo mako kapat hoti Yaman o tambi hotugo ay al hikmatu yamaniyatun Yaman on kanko onumi o tambi hotugo to se lansarin ko en mofto tiri agabatul ola agabatul sani agabatul salisa ha agabatati be ummi be hauti be wadi be shapan en jeedi do be roobe dido be wari ha aqabawa ha sheedan wa ha be fidata sheedan wa mangalo ha ton bari be mofti be dabbiti annabijo wara tawa be ha ton be yewti dabbe mako be dabbiti annabijo hota Madina man be renan mo be de de ko be renirta ko e mabbe to ton be habbidi be annabijo jottaka annabijo hota Madina man fanna bi lorti hoti makka jodi bawoton jotta kam Allah umri mo kadi sai a acca makka kam a hota Madina o acca makka o hota Madina to hado hide Allah wiya dungani mo hota Madina man do ay wato Shayba be Rabi'a en da Shayba da Rabi'a da Abu Sufyana to a hoti ha bani do kapat bani Abdi Manafi ne fa nande be wari be habbi annabi wurtina annabi jo makka man do se be subti der bani Abdi Manafi el Madina be lenyol ma ko man tawon be wurtini Abu Sufyana haton be wurtini Shayba be wurtini Utba bani Nawfalin ko en onon bo be non waddata kambe bo be wi ay be wodi wato duaima duaima tumno adiyin jubairum no mod emimni adiyin le be do man kambe bo ha der bani Nawfalin ko en den hakimum na izamin onon bo be non mari be wi be do mari nubaihu be munabbihu ibna hajjajin be ho'i hato Shayba be ho'i Rabi'a be ho'i Abu Sufyana be wari be ho'i Duaimatu be ho'i Jubair ibn Mud'im ibn Mamnu Adiyin be ho'i Hakim ibn Izamin be wari be ho'i Nubayhu be Munabbihu ha ibn Hajjajin be wari ha Banu Makhzumin be ho'i Abu Jahlin ha Bani Makhzumin ko en
kambe do be hauto tiri be surto tiri bana wane bawane be kadi be tari sare annabi jo haya Allah be bawde mu fa bawbe wadi meeting ha darun nadwa be timmini meeting mabbe jotta kam ndano be mari to annabi jo be timmini be mofto tiri be hauti Abu Jahl yakin hallugo kam ko fere mako de be wi'e ho ay habanu magzumin ko en himbe dido ko tato o wi fere mako hen be wari be filiti sare kam de be tari de to ha do fa se wahay warani annabi yo ngam man hande kam a accan makka a hota madina jemma den no gas e jeedidi safar fa lewrundo be wiata jahangal wattaake der mudum do jotta himbe kana wiya jahangal wala tele ma wala se be jama ma be wiata goddo wadi tegal hande safar kam noy a ay konu annabi jo arti wurtugo sam hande lewru safar wurti den jahangal gal do jibrilu ne wayi warani mo acca makka do no gas e jeedidi safar wakkati el man umma fibobe man buri fibugo jahargal lewru man na be wi'a dum jaddum amma dum jaddum na do ka dum pibe tan kadi wadi konu mako ma warte ni safar jahangal gal do may ma safar man den no gas e jeedidi safar ma la hamata wala diyarata wala safara wa firra min al magzumi firaraka min al asadi yo kadi paddi wala a gasna di fuudi wala a sakina di amma ta ay ha wada bo o wurdi ha safar man no gas e jeedi di jemma ndo Allah dungani mo jotta ko acca makka hota madina o joni sayidina ali o wito an kafase awara awala hado to a hisima da kare mabbe ham be sigan no kare man a hokkita be kare man to a hisai bodo bo shikenan haya rabbul izzati fawa izzati wa jalali wa azamati wa kibriyai hako otagi fu wala bana annabi jo ma sallallahu alaihi wasallam den umran no annabi jo do wurta dillano ko ha jango on mi dungani ma acca makka ataska fa'alu lima yuridu o wadai non man wakati el wahyu warani mo jotta on acca ta makka a hota madina o anda madina bo wandala al madina to tokiro ya madina mano anda den jemmon Allah woni mo acca ton man makka man be kawari filiti dembo o wurta o tokka der mabbe o dilla da be do tari sare to toni maybe yasin may toka ko wari ha do ha ma wala sare ma ko man do o bamti hore ni o yibe be pabbe do tari sare kam be do jogi kafaje ko moy kafay dime derke jo chembi no hala habda be mako haiba la wala mako sala ka wala sedano bo wari no walli be ngel wi ngel sedata ko ngel wonan ton de ha ngel dabare mabbe wonnor to pat ngel wo'ina ka ngel mangel do ton man baba manga nokki de wari rufani be pat ado ko e mabbe wurti akone mabbe o dilli sare sayna Abubakar ha sare sayna Abubakar do o yeyo andini sayna Abubakar da ko Allah umrimo sare sayna Abubakar gam ton ka sorkere be wurtiri ha kaw katu be wurtiri o tawi gelodi didi sayna Abubakar hokki mo kaswa wi mo nane ma nde awi am mi munya ado hedita Allah dungana ma acca makka daga wakkati man mi sodi gelodi didi be dirhamu wato temere tati sodi didi gam man danga do jogo annabi joyi mi wa atange lo baggo do mere mi jabata o wi fidaka abi wa ummi mi sotora te ma baba am be dada am useni jabu gelo ba annabi joyi a mi jabata ngelo baggo do sayyidina Abubakar lori toggiti kalimo do le tati mi sotora ke ma baba am be dada am den o yerdi o wi to idan akuzuha bi samani no ho angelo ba do be cede ene bonay do hedita hadiya waratanna
yotta batabudo galara hagareji buri margo kabbitollo heddo wadda dubu kaza kaza hed jombaji do bo wadda kadi ko nera dari biar biar do wadda dubu sapo sapo to amanan wala ko dume fa sai na Abubakar do be lori wakati man wakati annabi jo dungana o acca makka do cede mako gabaade ako marika noy be wi dirhamu dubu jeego hobbe wi dubu joy hobbe wi dinaru dubu tamani de pat majo bofti de o lo yowi dum jobaari annabi jo sallallahu alaihi wasallam o wi o wala ko sulere der majo seto haaji annabi jo lutti cede man do anda cede do de huwani dina de jota to en wala en dalaka en o se goddo wi'a to kanyum ma to mari wadan banni man ha o wara o mara ayya wurtunu nera dari biar do saloram bobdi julurde pat watida o do jogi cede do hewi jiba ma go zodata Allah wada dum ha bernde goddo o yida ittugo hokka man ka semu Allah yidi Allah wado en der mabbe to do on be wurtiri sor kere fa be nangi lawol lawol be nangi be dillal man do seede be hey bana jangal kilometer joy be do titi Yaman town ngam be ferbe tokkan be andi be tokki be man bo seede o yehi dede Yaman kilometer joy de be lori be wayliti be hoti be wadiri fombina town Makka man de o lori o wayliti fayin o tokki lawol gongol fere bari be tokki lawol Jabal Saurin man seeto goddo yi ani gite mo ma ha annabi joye nasido atawa goddo o taskana jahangal man fa o bonna limse pamare o fadda pade o fadina hifnere fungam ta wala ko wakkata mangam hebata wato jahangal man saloram kanko man tan o wakita o wakita o dilla ko ta kamare o sendata o welta o lola yahi annabi jo do yaha be sayna Abubakar be do dilla hosere Jabal Saurin man donde chande masin de marnde ka e bo wala ha yirta leddi hamare ka e tan hayre do hayre o do yaaba do kosde do o yaabi ka e do ha pusi di kosde mako yi am do wada warti o acci yaabo godo se o do yubba hore koli o wi dane fer be tokka kosde mabbe hore koli man yehi salori ragare man fa sayna Abubakar o rondi wakki mo be wakiti di do hosere man kanyum de sahaba en jodi do yewta Umar Umar wadi kaza Umar huwi kaza Umar huwi kaza annabi jo wi kaza do Umar kaza do Umar kai Umar do hande ka wala mo burata mo der sahaba en Umar senani o yi be wayi on anda wallahi jemmare wore de sayna Abubakar o hawtay be nyalo mare man fa jemmare wore tan banda nyalo mare jemmare man jemmare man do o wi de buri Umar be ko be lenyol Umar fu jemmare sayna Abubakar wore tan nde o wadi be annabi jo hande lo wonno kosbe burna do tagle ka pat nawni di o wakki annabi jo man o wakiti di be ma ko ha do man daga asira mi do wa'a do hosere do daga julu ba asira fa mi yottai ha ngaru saurin ha lowol man do mi do yotta to be do sefina mangariba den ton do a wakita dum ka e on tan fere seto aladi la dugo ya ha do dardi ka wala amma to ayido to kase a wiya irum sai na Abubakar en ka dum karama on to mi dum karama Abdullah bi sayidina Abubakar man do kanko kuje didi o huwata babbe nasilo wol man o jalli da be hefer be amaka sayidina Abubakar wi o yaha o nana ko be wiyata ko be dawrata o nyallida be mabbe ha der Makka man to jemma wadi o dogga o wakita o ya ha do hosere man o ya o yewta be ko o nyallinanugo bako bakkol acca to fay o warta ko vetida be mabbe der Makka laru babel on waifa to o sahabo yo kan ene masel do masel wiya karama Amir ibn Fuhaira kanko bo kanko duranta be bali o dura o nyalla durugo kikido yarana be kosam be yara hader gas kamani ko sahabo jo kango ma o walojo wali aw kawadan ko buri do man inana asma'u addana na aisha do kango bo kango yarata nyamdu fa hado ho sere do
numuno hosere do way ko yaara nyamdu to goddo yidum accu jotta kama himbe Pakistan o sehi sehi hosere man be do habda be wadan lawol ha do mare be sehi sehi ni de den laaru sadugo man accu wakkati mabbe wari be nastan hosere go sayna Abubakar wi annabi jo an kamunyo annabi jo munye o seki izaru mako sarla mako fa sayna Abubakar man seki seki ni sukki gasde hander lol go pat gasde lutti go se o hoyi teppe mako o atiri gasde mai o tarsini o wi annabi jo waran nasta sallallahu alaihi wasallam annabi jo wari nasti nasugo mum se hoyi hore mum wallini tan dow kosde sayna Abubakar go se o dani wakati o fini ma umbe wali ka nafugo mako hefer be tokki kosde go be tokki kosde annabi jo be sayna Abubakar be fa yaman man be yi kosde go le lorde wayliti be lorde wayliti be wari be tokki be do tokka kosde go ha do ri chaka chako sere den kosde go majori be ton kana ay jota sayna Abubakar fere mum annabi jo ka yehiri no be hore hore ko li ha daga aran ho sere man non do wa'ita hayre wari wato o fergi do hayre kolel mako simaten do ha gel pusi iyam wadi ka ilugo de o laari iyam do ila o nani nawdum o wi ma anti illa usbu undamiti wa fi sabilillahi ma laqiti hal anti illa isbaun an ka adume koyna a hondu on faha bandu am do gaddamiti den ado ilna i am jotta to wa fi sabilillahi ma laqiti hala wal alla ko yidi do pat hala alla on wadi a yidi be ko ayidi jotta do an ka munyu tan ho kole wala hala haddi wala noy non non man ta i am do ila o do waddi taw do dilla la rufanu dina do tabitiri fa de mi jangi mi yimi gimol annabi jo yimani wondo mum hal anti illa usbu'un damiti wa fi sabilillahi malagiti ba auto minani modi bofere ho dum do jalbira dum tan do tasba Allah yidu himbe dey o wi gimol gol annabi jo arti himo go kam kam go boda bitere gol cede kam jawabu o wi o dabbi ta a hebi bona o wi a daga nani a keji mako sanji nam lortami togita gol ma accu go do fere bona na wi ya hay tasba lortami lor na ngolay mi tas bir li fere go do fere do furti tas bu gol ba na mi lorna ta ma accu ananta be wari be tokki kosde go fa be wakiti baaw kosde majori be batte majori be acay wa utugo ha be wari do ho serema be yotti dab hangas kamando wato fi Allah dum tapare on fa wari hippini hananta lowol man do tapawa manga on wari hippi les maga do si wadi balogo ni si wadi gaskani der man do yaji nde be wari be dari do sayna Abubakar do lara korle mabbe do pat wala hala yuna kam ngam be tay say say do be tay leggal aton na yi wala no be turira be yurna to sayna Abubakar ne yi korle mabbe se o woyi der gaska go annabi joyi mo noy o wi ma abki ala nafsi ya rasulullah wallahi na mi do woya do hore am way mi mayan ko ta be nanga yam be mara yam na ka di woyna ta wallahi mi do hula tami yi ako yonki am wani yi go wala bo de bo hadugo min kam to be bari am kadu yonki goddo goto be bari ay ni o wi annabi jo fa to be bari Abubakar kam min tan be bari amma e noy to be memi ma mi do yi ahu ne ne mi wawata ko atugo o wi kan yon wayna ta annabi jo yimo inna allaha maana Allah do wondi be mede to hado fa jahangal annabi jo hotugo madina man Allah holli mo nda ha o hotata o hebi kefero Abdullah ibn Urayy gidin kanyum mo nandi lawol be yenimo Sayyidina Abubakar goyi Amir ibn Fuhaira be do dilla annabi jo bodo wa'i kaswa umurum ha be hotner madina man ngam do na hala hadisul hijra en hoyi hala madina onen mari haje wakati en yotti do hijra man bo en tokkan daga hado man en jokkan ha en yotta garse man
Allah subani mo Madina o yaha o joda hamago den o soli o solni himbe hotugo Madina do sey Madina man tan hebi non man den o wi eggugo daga Makka hota Madina wajibi Madina tan hebi non Makka man hebay non non ha fatu Makka ta wadi to ton non kadi o wi jotta kam eggugo Makka hota Madina na wajibi goddo to hebi egga goddo to hebi joda den wato en wi kala wuro omtango pad Madina on omti gure Islam do de fu ngam ha Madina man be taskata ko dume be umma be hota be ya be hona wuro man to ngam man Madina kanyu wadi don der inde Madina man en wi go muslima mu'mina to ton im julbe woni to ton imana ko woni Madina tan hebi der mago be yasi mago dum shuhada we non tan tari Madina man shedi be tan kam don tari Madina man en wi sahabo en tan be wali ha baqiya wadi dubu sappo na udnate mere sappo na te mere sappo ma dubu sappo ko der Madina to kanjum wadi be wi wala wuro hebi shuhada en be Allah yerdi on filiti wuro man bana Madina man den da baba manga man do wali ton arab jo nde onasti Madina o wari o silmi wodi mo wiata Qais ibn Abi Hazim do be der modi be hadith wi dum kam gon dum fe ani Qais ibn Abi Hazim do o yahi an nabi jo o silmi nde o silmi o jo en der Madina se da se o nyawi nde o nyawi se o mitan o yahi an nabi jo dum arabi dum goddo ladde on ay goddo ladde bo wadai ko buri do man je ummi o yotawi annabi jo o wi ya rasulullah agilni alal islami ko agilni ba ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal islami o sappani annabi do islam o silmi nde o nyawi o hoti annabi jo wi agilni bai'ati ya rasulullah o wi o labbi tamburta ko annabi jo hokki mo do nasugo islam do kanyu wadi o nyawi ngam be useni annabi jo jaba kuje mako ma o wi agilni bi babe bi ala bai'ati ya rasulullah mi useni mi rabbi tamburta wurta nam do sappa am do fa aba rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi jo se sali o hoti bandugo beddinaugo o lori fay do wi ka indi kami lorta o lori o wi annabi jo useni agilni ala bai'ati mi sappa ni ma mi jabi hunde do jabayam mi nyawi mi ka useni wurta nam an fa aba rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi jo sali o lori hande tati annabi o sali be ase o wurti wati Madina man tan o dilli ngam man annabi jo wi Madina tan hebi kala mo munyi do sade nga be nyawuji o do Madina o munyi do nyawuji Madina o munyi do sade de Madina annabi jo wi wallahi mi setan mo wuro annabi jo fa himbe fu tammanno to annabi jo nyaami Makka be ko no honi Makka ka hotan Makka a de o timmini ko watta o hoyi atabum no o saydin o lammini a Makka man o lori o hoti Madina hoti Madina jota jajahun no Qaisin al ghifari do o jabi boccol wodi wato kabibu annabi o jogata odo joga losol jungol ni o jogata bawo eggita go annabi jo man do sayyidina usman do jogi losol go jajaw wari jabi gol ha jungo sayyidina usman hakim bo o yawni gol fa de o jabi gol se o wafi gol ha koppi ma ko o yewan bi a himbe sahabo won be ton man be haftani mo hande occhol annabi jo a yewata de be haftani mo wakati be haftani mo arti bo falingola hofru mako wakati man hofru ka se nyawi tan hofru se buti hitande taway mo se mayu go tan mayi Imam Malik o wi ko dabbawa o wa atanda dabbawa fa ba o yahan kosde mere ha der Madina o wa awam de ko alfadari ko puccu Madina abadan o wi leddi ndi annabi jo wali ha nder mari wala dabbawa foti o wa'anga holo kamre maga yaɓa do leddi man wala dabbawa man
annabi jodo wal do mari der mari ne wara wa andabbo wara do do mari annabi jodo wal der mari abadan wa tanon gam teddingu annabi ju sallallahu alaihi wasallam den wala wuro on leddi on hebi doa doa bana madina hebi doa annabi ju sallallahu alaihi wasallam annabi ju wi allahumma habbibna almadinata ka hubbina makkata aw ashadda wala wuro hebi do'a do se madina alla am yinnu amin madina banno mi yidiri makka wadu mi yida madina burano mi yidiri makka wa sahhiha alla yamdin madina wa barik lana fi sa'ina wa muddiha wa muddi wa barik lana fi sa'iha wa muddiha alla am barkidin mudo sa'eje madina barkidin mudo je madina wan kul hummaha ila al-jufa alla am sottin nyawuji goddi der madina pat horu jufa alla jabi ton de ma ko man ko bawaton e hoydi debbo do rondi kare dongal do acca madina annabi jo widdo amon alla jabi pul debbo balejo kerim woni do rondi dongel do wurta madina do nyawuji madina man de gioti jufa man na to hoydi balejo kam o andina ko mo anda o kase wona anda do man kali na ko ko di man fere himbe do luta ko anda kam o wi anda do ay heba dum hoya wato leddi madina en bi dum lekki dum nyawndigu kala nyaw fu so se modi be wari luri goddo foti nokka korka e madina do warti da hadona o foti o nokka le de madina ngam o wara o nyawndira be marina modi e man pad wi dum haram ho go leddi haram bo dagata ko haram wala no watta goddo sottina ni ama abu hanifa fere mu abu yusuf wi abu hanifa wi la basa bi ho sai ado mari jalbuma don to ata'an bato mudal samu jema den ya shamlaka ya shamlaka anta shamlaku irum man do ta mari a heba lebbi madina man awara ta'a tappa fiye ma ha ya lebbi senindi ha alara to amma abu hanifa fere mu wi dagan ma lutube pat bi dagata ko yotta to aho a heban no leddi madina do awara jilla be kala lekki ma pat huwan tan lekki ko irum ke yon to a heban no leddi man awara semtina der lekki ma man sedda wai do ka garfi mai gara garfi in kayri man tan dun nyawndi gonde ni a andi a hebata dun di kam to a hebi sedda man do awara joina faanu nyebbam ma arufa dem gam wala wuro mari leddi leddi ma godum leddi aljanna ndiyam ma go ndiyam aljanna se madina man en wi dammode aljanna fere fere tati woni ha madina annabi jo wi mimbari ala haubi wa mimbari tiratun min tira'il janna ko dum nawre go nawre aljanna mimbar ma ko dari do ko dum dammugal e go dammode aljanna en wi hosere uduma annabi jo wi dum dammugal e go dammode aljanna badno wato wadi buthana wadi buthana ma annabi jo yidum dammugal igoy dammude aljanna wure ngo yo mari dammude tati igoy dammude aljanna to luti madina wala se kam mo manta to gam man to a hebi leddi do a nokki sedda a wara ta timma a rufa der nyebbam wujugoma a wujan der urdi a ha urdi ma a rufa sedda der urdi a heba lekki ki a nyawndorto ure ure ma donno a hawti kuje kawte kawteji patimi urde kebal ma a heban leddi madina go wara simtina jiba fahin sama ho atake accu ma leddi madina ma da hebi a nokki a lori fayna hebi kai arfa nyende arfa man do kae man do a heba seba sedda fahin a wara a hauta be do wai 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 do ka wane to ni on Allah fondu en be sawaba Bukhari bi
وقال سليمان بن بلال حدثني أمرٌ هو أمر يتي أمين واتو أمر بن يحيى غوفا أمر بن يحيى هاتوغو وقال سليمان بن بلال حدثني أمرٌ هو أمر يتي أم واتو واستاسن لمفرد حدثني وقارئ بنفسه أخبرني وإن يحدث جملة حدثنا وإن سمعت قارئا أخبرنا ولو شك في سماء أو عدد أو ما يقول الشيخ واحد في الأسد واتو توني واتو إنويري نفودو إنويري نسوكو دي أتومان واحد في الأسد أوي حدثني أمرٌ أمرٌ نو يحيى يتيام ثم دار بني الحارثي أي إن وينو دغا بنو سالم سي بنو سلمة سي بنو حارث سي بني النجاري سي بنو سائدة سي بنو حرام سي بنو بيابة سي بنو مالك سي بنو أوف سي بنو مالك سي بنو عدي dem banu darifin banu ngamin en kadi o wi kanko hari waya mako summa daru banil harisi den summa bani saida wa gala sulaiman wi an sa'id ibn sa'idin o jabi hadith la sa'id ibn sa'idin sa'idum no sa'id ibn yahya go wato en jangino mo hado ko yahya ibn sa'idin wodi ya yamru sayyid al-ansari daga ha aran deftere ay na hado ya yamru sayyid al-ansari hato sheikh jo imam malik go gabil madinati jotta an sa'id ibn sa'idin wato an yahya ibn sa'idin an sa'id ibn sa'idin to den ira ya yamru sa'idin man o jabi hadith al umara tamni ghaziya al-ansari umara jabi hadith al abbasin an abbihi watu Abbas ibn Sahlin Salim ibn Sa'din go Salim ibn Sa'din as-Sa'idi akiru sahabati mautan fil madinati kanko ani nabi sallallahu alaihi wasallam qala an-nabi jawi uhudun uhudo jabalun uhosere yuhibbuna de yidi amin wa nuhibbuhu min yidi de wa qala abu abdillah bukhari yawi kullu bustanin alaiha aidun kalangesa marka kwa gol pat fa wa hadikatun na wodi bustanu don fere haidu man be wi'a dum gesa fere arbu nay do wi'a gesa arbu funa arbu gesa haidu gesa bustanu gesa hadika fu gesa to ka banna dudi kadi to kanyu bukhari yiri fasiran go en hado arbu efte ngesa man bustanu ngesa man hadikatu ngesa man haidu ngesa man amma o wi kullu bustan alai haidun fa wa hadikatu kala ngesa marka ko wa golfat to inde magana bustanu lum hadikatu wa ma lam yakun alai haidun to ni ngesa ka wala ko wa gol to lam yuqal hadikatun kalan wa ta'iya ka hadika kadi seni bustanu man bukhari wi babul ushri fi ma yusqa min ma'i samai wa bil ma'i al jari babul longolo jangina ushru kam fi ma yusqa ko yamnira min ma'i samai gwe ndiam asama ko yamnira bil ma'i al jari ndiam doggo jam do kam ngesa maman ndiyam wato ilo jam on ayarni di ngesa man ko mabo wato asariya wodi aw yeta asariya ko ko balu wato yari roji les tonini wato ngesa mado ndiyam asama on yarni ngesa man aka bendi ko wato ndiyam gondam der leddi on yarni ngesa man aka bendi to do to a itay zakka man do a wadai gebe sappo ita yebre wore au kazaka irum yowa irum mosko na fuka ni fulesman yarda ta asari yuman
Walam yara Umar bin Abdul Aziz fil asal syai'an. Umar bin Abdul Aziz wi wi kan ko zakka wala han jumritam. Ye. He na ni mar ni cede mama si. Wi zakka kam hadith o Tirmidhi fil Abu Dawud fil hadith ul hala goddo itana en jumri ma zakka. Ai Bukhari de mashaba Umar bin Abdul Aziz en man otoki. Se o waddi do man ha fiko mako o Umar bin Abdul Aziz yai wato zakka hado jumri ngam man kan goma bandi man o salitan Abu Hanifa en belutu be pat hujjori be hadiseji man wato jumri kan o wi be wi to a hebi pali ko watta saponi to faando woru kan zakka pali sapo woru aita jarka ji sapo jarka woru aita to amaka ndio mando to ofilira dum on fa cede ko aita dai dum fa jotta e wi'a zakka wala do jumri aita ta jumri jarka aita ta hotollo aita ta reke a cede filuma ona ho ya remiri reke man cede filuma ho ya remiri hotollo man cede filuma ona ho ata do filira so diran jumri man to do ka aita zakka man no ata aita ta aita ta zakka Pada zakka fani kasi awan ada mereka dia bukan saya dapat so dari kego. Toa itu naik reka mak. Doa hati ada kani. Yowa itu tu sorry si itu. Bukhari ya dasana Sayyid bin Abi Maryam al Misri yaci amin. Ya dasana Abdullah bin Wahab al Misri yaci amin. Kala akhbarani Yunus. Yunus bin Yazid al Aili yaci amin. Ko Yunus bin Yazid ko waddi dum haa do maase o jabi hadith al man ani zuhri zuhri o jabi gol an salim ibn abdullah salim jabi gol an abihi radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala an nabiyyi jawi fi ma saqati samaa'u haako asama yarni wal uyunu be ko bundude yarni aw kana athariyan ko wato ngesa man kalatta ke kayari ro kalesman athariyu man do wato ndiyam man fergo jam kanjo wadi be wida asaru man do wato toni be wasani ila gol man gol wasama on do nden gol wasaka gol wadanaka balance ni ndiyam man to wadi wada ka fergo go haddo ila gol man hidde ko yarna ngesa man kanjo wadi be wi ko ngesa man kayarna be athariyu al ushuru to ka sappo itata ha sappo fo itta gote wa basu giya bin nabji nisful ushuri no marani toni o yarni ni gesa mako man be wato nabju o nyedan on o yaha o yarna gesa man yarna yarna on o yaha o wasa ngaska o heba wato injien mako o yaha ummina gelo wara o yarna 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 ono yarna ni gesa man haka bendi o ka reta ushuru to hebe o limi do yotti sappo sappo may ma o senda gel gebe didi yebre wore hokka zakka wadai hala way jotta seto yotti kamzato o sugin go kawala wadai dum yotta Abu Hanifa kan go gawi to hange sa goddo kala ko wurti ander leddi pat Nasir ibn Luti kamzatu asugi no dum foti bar ay tan dum zakatan tan ay jota kan go jabay hala beddari ma ziyaratu sikati man do jabay hala beddari man da en wi hadith don wardi banni hadith do sayyid ibn abi maryam fillingol o jabi hadith al abdullah ibn wahab abdullah jabi yunus yunus jabi azuri zuri jabi salim salim jabi abdullah ibn umar abdullah ibn umar bo wi ani nabi sallallahu alaihi wasallam ha annabi jonani annabi jowi fi ma saqati samaa'u wal uyunu aw kana athariyan al usru wa ma sujja bin najji nisfu al usri wala hala idha balagat kamsata asugil man to ha hadithul abu hanifa ka hoyi tunde wala hala ko woni ha hadithul abu sa'id al khudri hato wala ha hadithul abdullah ibn umar do to ngam man kambe kabe hoyi hadithul do man tan to aremi de de no dum foti fu ko reta buhure mi ndika masaba Abu Hanifa man do ay na do hadithon
zakka man mana ayihim be wayi ayyata yota go do ho'a zakka ma ko to oremi oremi o ya hokka hakke shaabe do wi'a dum zakka na wo jabo be hakke shaabe je manna to garafi umu khadijin wi kambe ka ko be nani han nabi jogam goddo to hokkete ngesa kam o hokka ma ngesa an ba wadda audi o rema on senda ko wurta ngesa man kanyo buri ko o hokke ngesa a hokka mo cede dange sado amma dubu 40 non mi hokkata ma mi rema bismillah do kawadi amma ayobira mo be ko ngesa mai funnata a do ka dagata ko yobira mo be ko ngesa funnata arema arema ronda buja yara jotta yey be acci tugo zakana e o buja didi dati kango via zakka o yari hakke sabere halale bo cedo do hokkata jotta ko dubu 200 ko dubu 200 waddi shikenan jabu tanyo buri amma do jodi o rema wadda buudi di o rema debbo wa yaro be ko buudi di man tan arema yaran fa dole to nan mawri a heba ta arema ta manna to yi ma be biya goddo arti shikena anda ayaraina goddo fere arti ma qala abu abdullah bukhari yuwi tafsiru wato tafsiru hadisul awwali fassaru hadisul arandewol hadisul abu saidul kubri wino idza balangar kamsa ka sugin ko hadisul abdullah ibn umar do wato o wi wa hadha tafsirul awwali hadisul abu saidul kubri do wato kangolon fassirta hadisul abdullah ibn umar ba dole se wara hawo aje to man kam zato azugin wara hawta be jangigol li annahu ngam gangol lami waqat gol herinaka be ashru ashru man fil awwali ha aran yani hadisa ibn umar go hadiso le jangi jotta do wato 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 wi lami waqat gol herinaka be sappo man ko ni sul ushri ngam man golato do wala ushru be ni sul ushri ngoddo bodo mari ushuru be nisul ushuri man ngoddo wadana ma bato kero lay fi ma sakati sama wal ushuru wa bayyana fi hadha hado se o wangeni ushuru man o waqata wadana dum kerol bukhari wa ziyadatu maqbulatu beddari kato iftai be yerda be gam dole se ajaba beddari man wal mufassaru fassira do yakbido hita alal mufamido omdado nane ma khasu kam waran hita do ammu kanjum mufassaru man do khasu jotta alal mufami bodum ammu e ngolato idara auhu idara wahu alu sabtifa to yotti be haaje on tabuto be haadila o kambe fillingol fa kamara wa fablu ibn abbasin banu fablu ibn abbasin filli anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yusalli fil ka'bati annabi yo nasi der sudu kaaba amma o julai wa qala bilalun bilal wi qasalla o juli ha bilal do der be nasi be usama be usman be annabi jomat fablu bo wa to kanyum bona sai fablu no abbas na sai amma o wi annabi yo julai bilal bo do der nasi be o wi ay mi nasi be annabi jo to fa ukhiza bi qawli bilalin sedu moy kongol bilal wa turika qawlul fadli qawlul fadlu bo sai accatan me wagi naw sahibul wagi manai to hado kadi allah fondo en be sawama